Voilà, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Comme vous le voyez en image, ça fait vraiment pitié de rencontrer un papa. Il est de passage, il vient de nous alerter là. Assalamu alaikum. Donc, hi, fille. Minna nali ko mako don. Binni nene. Na yawno bowal wano ɓe waɗi moppa ko honno ɓenta ɗum ko radio ɗuma ko kabuloko komi woni kabuloko ɓe ɗumanniɗan taw nattu waɗi ka ɗoftani waɗi ka ɗoftani ha miɗon nini koyngal angal jaɓal seddude ko siiwade no mborgingui no yaltude yiyan no yaltude nini mara hay ko waɗi toonam e kono no makan Allah no julɓalla ɓe kono makan ɗo men joni ɗo mi mara to hay cokku sabunde mara hay cokku sabunde mara min mara hay ko uppana mi mara hay cokku sabunde mi heɓude cokku sabunde mi yaha mi sooda ɗum omo mbiyaka cango mi wuppa konto yuɗon ni yafoɗon baba sewgol cewgol ka homɓe woɓɓe ne ɗon ɓenna ɓe ana jamaɗo konto yuɗon arɗon cewgol yafoy baba ko bale kalaji Ibrahima ɗo mari ɓiɓɓe mara ɓiɓɓe hay goto woyo ɓey wallahi mara ɓiɓɓe hay goto o ngala sonnaɓe hay goto ha hande on jombali jombuno men seedi min jombuno men seedi o maki fi mbordi hon ɗum ɓe ganga he. Est-ce qu'on peut voir ça en image? Non, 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 non. Non, c'est bon. Non? Ok. Hala no musude o moƴƴa moƴƴano koyno yittoɗon ka laptan ene ko feere yeddata to goɗɗo joni noon ko wonɗon ɗo ka ɓeygure mo wonɗon ka ko bale woni ka ɓeygure mo mi faltaki moƴƴa bale woni ɓeygure ande ko ɗon woni kono ɓeɗo ko yimɓe jattigiɓe bappan ɗum mi arti ɓe maki joni natti ko saare kam ala donc no haali ɗo konto noon senade baba ɗo ni to mi wi ɗo mi yaada aɗa so ɗaɓɓa parata mo mi watta ka suudu kono huppanta hoore mon coñciɗi wallahi nene non toon tinɗon no wake ko fenade ça fait pitié hein joni yaade min mi huppanamo coñciɗi subhanallahi subhanallahi acce mole to mbama senede yaafa subhanallahi subhanallahi onon ko mawɗum seneɗa sene yeeso ɗon seeɗa acce mi famali baba minni neno subhanallahi watta ɗum ɗo fiyon ɗum huppane hoore feeɗo gatta mi huppanan kon babiraɓe ha kasi ko barke won fa ɗum walla junnan ko barke ki duwa e barke Allah waɗi barke mo allah yo Allah ɓeydi barke ki e cellal ngal iɗon mari téléphone komi nodda o hakkunde ɗum jogaaki hono noon mi yitirta o jogaaki ɗo acce man yaaren ko cangol mi huppanan o yitti kooƴe ittade hakkoje kono noon ɗum nabbudema ma pinde anno mi heɓde mi heɓa ɗum coggu sabunde mi yaha mi soɗomo mi yaha coggu sabunde jeelu o wayne jero ko onon jirɗoɗaɓe waɗan ɗum Allah annabi jamu o waɗan ɗum mi ala hottade yeru ko waɗan ɗum Allah o annabi jamu o waɗan ɗum joni ko waɗi kon taw man yaade yitton kooƴe ka ɗum noon ɓuranimi nen hay ñamgo fayde mi ala ɗuɗɗo ñamgo wallahi Mesdames, messieurs, combien de fois les parents souffrent, c'est pas facile. Regardez un papa qui n'a pas fait d'enfant, qui n'est pas marié.